Kadijoɓe Koda Radio International Assalamu alaikum barka mai wakati wanda barka mai fottugo be mon handar taskaramji Koda Radio International Sudu Radio waɗaɗum ngam fulɓe ngam hande kike fulɓe ngam yaruki ɗengal fulfulde so Koda Radio International ɗon waddina mon taskaramji nder ɗengal fulfulde aranne nder taskaramji amin min ɗo wondi be nanta kubaruji duniyaru hautade be nanta Abdraman giɗaɗo jarumi kanko waddata kubaruji duniyaru hande keɗiti jam. Assalamu alaikum jamare da kubaruji jangane don Abdurrahman giɗaɗo Umar Jarume aran da ɓurduɗi nder maji motaje adoje nebbam petur andiraɗe tanka futti ha leddi Nigeria. Majalisaru car'iyankoɓe leydi Liberia wulama haragare bo o nane wigo ardiɗo Donald Trump mo leydi America umri ɗum nanga hoɓɓe hijirɓe da kubaruji ɗin ɗi fumaji motawa adowa nebbam petur andiranga tanka futti ɓawo nga jekotiri e motaje ɗiɗi ha Ibadan lamoɗo diwal Oyo ha leydi Nigeria. Tankawa nga ni nga yani sai nga fetti yite jaɓi wuli awƴowo laanyowo nga ha ngaska banewo fe'ano ngon latake tita jamdi ɗiɗi e mintaji 30 jemma ha tankiwa nga ni nga tuccini ha nokku wi'etende Fijabi lawol gongol ha dow lawol fago Ojo mabo tankiwa ngan nga tuccinake ha nokku bi'eteɗo Hijabi nokkure wonde ha dow lawol Ojo fago Iwo. Yemi akinka horejo nyifoɓe ngulu mo diwal Oyo gasni ngol ɗo ha dow wigo laanyo on maayi goto bo nawni ha nder yimɓe mota kan ɗum yaari mo lokotorore ngam o nyawnde o wi jonta ɗum ɗo hoca jabruɗe ɗum hoci jabruɗe kanduɗe kanjum waɗi nebbam petur fashaki wuli motaje luttuɗe. Nonnon ha diwal Taraba ha gallure Jalingo lamore diwal ngal tanka gonga ndimduka nebbam petur yani ha nokku wi'etende Melsik Runabout ɗatal tardewal ha ɓadi lumo fattude Melsik Runabout ha gallure Jalingo tita jamdi 11 e mintaji 45 nange. Ɓurna filoɓe fu mabɓi cuuɗi coggu maɓɓe doggini ngam kisna yonki maɓɓe sey ni darake en gi'ama jurtake e bokitiji ɗo taɓɓo nebbam ɗam sey ni taadiɓe civil defense mediɓe ɓe doggidi e nebbam hunde maɓɓe. Bolwowo dow konngol civil defense Mr. Iliya Samuel tabitinani jarida jayinde andirande leadership ha dow ko fe'i ɗum heɓai habaru ni mayugo goɗɗo ha leydi Liberia. Majalisaru shar'iyankoru leydi ndin wulama ɓe cuñani majalisa kanite ɓawo lural ummake hakkunde Tokkal e bo lundanko en ardiɓe ɗum ɓorti ardiɗo majalisaru dun mo leydi ndin ha jontani wi'ama ni ɓawo horejo majalisa kan itta ha laamu yimɓe mako bo ɓe kolli wala porɗo ittugo mo ha dow laamu sina shari'a to dalila majum yimɓe gi'ata ɗum suñani majalisa kan yiite taadiɓe police en ɗo ngaɗa biɗiti ko fooɗi yiite ngen. Kode Radio International KRTV gila gallure Abuja laamode leddi Nigeria waddanta on kubaruji ɗi. Ardiɗo Donald Trump mo America umri ɗum nanga hijirɓe natuɓe leddi ndin. Gomnati Trump hoosi jabruɗe e wiigo waɗgo noon renay neɗɗaku dow keeri leydi ndin. Donald Trump umri ɗum nanga hijirɓe ɓe ngala ɗareji dungaye natugo leddi ndin ha haykaleji église ji
jangirɗe e bo ñawdorɗe lokotoroje. Ardiɗo Hamas mo siyasa Khalil Al-Hayyan seyorake yigo tayre Gaza hewtake hoccugo jabruɗe kanduɗe ngam sottingo ellaji leddi Israila toñare leddi Israila fooɗi e bo jabruɗe mahitago leddi Gaza. O wi ɓe ɗisa peɗeli ngam ɓe tabbitina ɓe mahitake Gaza ngam hoytingo yangada ɓe ñawda nawnaɓe nden bo ɓe kucirana wallutugo atime en. Seni ha nder kubalol gongol wi'ama ha tayre Khan Yunis ha hirna West Bank hirna ma Jordan Israila fuɗɗiti yargo kippol gongol halki yimɓe 10 e inde honugo kuliyanko en. Kerol kubaruji ɗingon ɗon hidde ko mi jaɓɓotira bon on nani wigo motaje tankaje putti ha leddi Nigeria den ha jonta on nanay kumalla bo on nani ha dow wigo ha leddi Liberia majalisaru leddi ndi suñanama yiite. Hadi Donald Trump hokki umrore ɗum nanga hijirɓe. Kerol kubaruji ɗingon ɗon. Assalamu alaikum. A jarama Abdurrahman Gidado Jarumi iga ɗauko da Radio International. Miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji kode Radio International ha kilohertz 1295 daidai jamdi 7 yahango 7 ereta jamma agogo Nigeria Kamaru Niger enanta Chadi non bo jamdi 7 yahango 7 ereta agogo UTC. Miɗo yela heɗitoɓe on ɓeddan sautu gumbar radio mon ngam heɗitugo taskaramji kode Radio International. Min ɗo wondi be nanta rahotoji amin hande. Ummatore famɗa sembe en ɓe holli seyoji maɓɓe ngam vallinde cede Bola Ahmad Tinubu hokki ɓe. Ahmad Arab Abubakar Azare kanko hawtiti rahotowol mai keɗe jam. Sibordu cede maundundu lesdi Nigeria andira CBN wurtini rahotol andinore wigo nder diwe lesdi ndin yoɓama cede ɗuɗɗe hewti geɓe tati nder ndungu gotum. Cede ɗe hukumaji pamari nanta diwe ɓante ɗen ɗe keɓi ɓesdari nder hitande ardungal laamiɗo hoorejo ardungal laamu hoorejo lesdi Nigeria Bola Ahmad Tinubu. Aliyu Audu hanko on sarwo Bola Ahmad Tinubu wakkere ummatore saddemo jahabi eme jaydiyanko en dow ɓantare nde laamu Bola Ahmad Tinubu nder duuɓi ɗiɗi. Emo ɓesde wiigo ɗum omni rokkuki Nigerianko en cede walli nde ngam usta ɓillare nde ɓe ngontiri. E wiki Aliyu Audu risku lesdi Nigeria ɓesdake sadde cede nebbam betrol keccan heɓa malla bo ngam non laamu gomnati Bola Ahmad Tinubu ɓesdani diwe hawtade hukumaji pamari lesdi Nigeria ɗen cede ngam ko moye neɗɗo botorto cede ɗen. Nonnon holli wiki heɓɓe cede ɗen dow botare ɗon wangina sewo maɓɓe wiki
ɗum saga ɗum ɓe ngejjitata ɗum e nder ne ɓe ngontiri. A jarama Ahmad Arab Abubakar Azare benanta rahotol ma no ummatore famɗa sembe holli seyo be vallinde cede Bola Ahmad Tinubu hokki ɓe enon bo miɗo yela on ɓeddan sautu gumbar rediyoji mon on wo'inan jonde moɗon ngam hertuggo rahotol amin iga diwal Nasarawa ɓe waɗi maulidi seyo danyuki annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Min ɗo wondi benanta Ayuba Lamiɗo Munyal kanko hauti rahotol mai. Ayuba Lamiɗo Munyal min ɗo hedite. Waɗi mobɗe mauludi seyo danyuki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam to wuro kinnaɗo arɗo Aminu Wango Adadu hukuma pamara doma nder diwal Nasarawa yande jeslare 22 lewru aranderu hitande 2025 to yimɓe inanta modiɓɓe fere jaltiri maulidi ɗum nden fukaraɓe jangaɓe nder jangirde wonde wuro kinnaɗo arɗo Aminu dursi wuro ana nder mobde maulidi nden bononi min ba'di lafi shaqimun murid wa inna zalimina lahum azabun shadid tara zalimina mushbikina mimma kasabu wa huwa waqi'un bi seɗɗan nder jande Qur'ana señinde be fukaraɓe jangaɓe jangirde wuro kinnaɗo arɗo Aminu wonɗon jangi hamɓe ma modiɓɓe jaltirɓe nder mofte nden dawazu ngo oto nder maɓɓe waɗi. Modibbo hugiɗa kafi bacci no jangina e bacci dole ɗi mettinanay ɗum ɓerde dole biyaɓe amman kiyayo biikiɓe gaɓaje tati shari'a haɗi non ngam saboda yiɗa modibbo ɓernde mum tikka mana fulɓe mbi o monna shari'a haɗi an modibbo monna piya baccel ma ngel janginta mariyawo woɗa. ɓawo ɗo ho mi heɓi yewtuduki modiɓɓe ɗiɗo janginaɓe nder nde'e jangirde nden ardiɓe taskuki maulidi ɗum nda fuɗɗiray Modibbo Sunusi. Ɗum mi waɗi maulidi nde'e jangirde hande yimɓe fere hoɓɓeji fere e nokkuje fere wari ko ɗume gestirta yimɓe kare ɗo haɗu. To gaskiya godiya ga yimɓe garɗa maulidi ta fami daga garɗa yiɗi amma maɓɓata ko jiki sabo e belɗum na gaskiya nonno kammotomi fuu hunde nendida maulidi ɗum ruwani min gaɗi ɗum min gaɗa mamaki amman ɗo hikka gimi ɗo ɗon to juuluɗen jama'are iyasi nder kota ina wala ɗon to ɗon onon ma waɗa kokari garoyi hay gaskiya alhamdulillah min godanake on Allah hora on jam Allah waɗa bo tawon yaluji moɗon jam Allah waɗa bo ɗuɗum dalili warki moɗon ɗo to woodi goɗɗi damaji goɗɗi sembe moɗon Allah waɗa koyna gabaki ɗaya. Assalamu ta'ala wa barakatuh. Inde am Ibrahim Muhammad. Ko a hokka heɗitoɓe feɗɗande tariha sujjude jande ɗon siggana. To alhamdulillah alal hakika nde jande nde tigganama ainihi wato e kuduriji ɗiɗi. Nde tigganama wato e kuduri jande islamiyya e kadi jande boko. To lallai hanjum ɗum bo joni nde tiggana alhamdulillah fa joni dai kadi ɗon mema oda dai ha joni dai min keɓira hunde nden non no min giɗi sabida min godi karanci hollitoɓe ɓorede gaske minon ɓen modiɓɓe hollitoɓe
lalle min shinɗani ɗalibin ɓen ɓe ɗum hollitikka. ɓaawo soyde modiɓɓe kollitaaɓe nder nde e janngirde, woodi soyde kare hollutuki nder janngirde nden, ko modiɓɓe ɓe mbi ɓe goodi fukaraaɓe ko ɓuri 100 janngayɓe nder nde e janngirde. To ɓe nodditiri gomnati nanta ardiiɓe fulɓe dow wallitooɓe. Min gaddono on boliiɗe koriiɗe nder taskaran amin ka anndal ɗum gurdam to joomiraawo muuyi. Kero rahoto ngol wonɗon Ayuba Lamiɗo Munyal ke RTB International iga Rukubi Diwal Nasarawa Nigeria. A yettama ko ɗuɗa Ayuba Lamiɗo Munyal. Mino ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan, sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Bo heɗitoɓe Kode Radio International on ɗo wondi be nanta taskaramji Kode Radio International diga ɗo Abuja lamarde lesdi Najeriya. Gwamnati Diwal Kebbi walli remoɓe be nanta cede. Wakilijo Kode Radio International kanko hauti rahoto mai. Remoɓe Diwal Kebbi gaɗoɓe demal ceeɗu jarayɓe ujune temeɗɗe 10 non heɓi ballal ega gwamnati Diwal Kebbi gam ɓe jaha yeeso doggingo golle ɗen en. Ɗon en ni waɗama e gure Gulumbe e Diwal Kebbi gam sembiɗinki shanu demetelle musamman demal ceeɗu. Gwamnati Kauran Gwandu laatiɗo kanko yaari gilla gam darugo taskaram kanɗen ka rumugo wato keccelle hawtade bo demeteɗum fuu e jaha yeeso hawtade ko wetani shanu kappe e ko nandi ba non. Wi'i o walliti taskaram kanɗen laati ka anama inde Kadage malla bo tiggoɗa gaɗa ngam waɗugo demal ceeɗu. Oyi taskaram kanɗen ni wurtinowama wiigo ɗum doggini taskaramji keɓol nasaraku ñannugo ummatoje Nigeria e nafa. Gwamnaji on wangini wiigo jaha Kebbi tan e ñanna lesdi Nigeria fuu e ñameteɗum ko shani shanu marori, gawri, butali, muri, fama i wecco fere ɗum demeterle Idris Kauran Gwandu o yi ni in woni nder seɗɗitto goti ja kanka Kebbi waɗata. Joni bo woodi muyo ɗon hokka kamɓe ɗen woɓɓen en ballal goba zaman nden bo leɗɗe warugo wato koode malla bo wato gabbe fere laatiɗe halka demal o ini gam majun e hawti fa e hokkugo ulli malla bo wato ko ɗum remirta nane ni ɗum naftira feetu amma joni bo jayngol nange injiji muɗum no hokkete gam doggingo demal galgal ceeɗu. Yata bayanu commissionajo demetelle jiha kanka Kebbi Alhaji Shehu Mu'azu o mani gwamna dow iri tinare muɗum ko waɗata dow wurtinugo taskaram kan andiraka Kadage malla bo tiggoɗa dema gande a remi ni a ñaman ñanna duniyaru fuu. O yi jotta kam kala ko remete wakkati dungu fuu e heɓete wakkati ceeɗu. O gwamnaji Diwal Kebbi ni oci alkawal wallugo wiigo bo ɗum heɓa nasaraku dow iri balle kokketeɗe. O inane ma ɗum acca derke'en jooɗi mere ni o to wakkati makko ɗum atako ɗum hokkay ceede ko hetani shanu goba zaman e bo leɗɗe warugo gabbe laatiɗe faɗɗa nafa kay wala ma ko atake fama neɗɗo hokkete ceede ɗen laatiɗe ballal non hana yoɓugo nden bo goba zaman hokkama ni en mere malla ba dow shahu. Idris Kauran Gwandu noddi kala derke'en fu to ɓe goni yacce jooɗago mere ɓe nasta taskaram kan karemugo musamman e taskaram kaka Kadage malla bo tinoɗa dema gam ñannugo lesdi. Yewtologon ɗon Abakar Malam Bagudu e gaɗo birni Kabi. A yettama Malami Bagudu. Min Rufaw Mamadou ɓingel petel miɗo wiya on keɗite Kode Radio International ha dow SW kala nde weeti fuu deydey jamdi 8 e reeta wakkatire nde Abuja leddi Nigeria. Kode Radio International ɗum radiowa moɗon nga wallititta on dow jahargal ɗemgal fulfulde. Yesu,
da wanda benanta taskaram jikoda radio international dar taskaram jiya min hande min da wanda benanta taskaram sudi robe wannan mun benanta Ibrahim Iro Modaki kanko hauti taskaram hande kullo to warti wadi Allah ya wadi kin wa baiwa to gida biro de ko darake e danga fito ta kai ila tun ata ran ko ta ko wan yawanci to gida bi dare ko yan godi bariya ta ne ta sauran amma to modari mo jangi ko atawa iri to amma iri daga to data ne dun darna mo dun ya sai ga sauran Allah ya nuna da ne wadda bi ne den wada to wadi ma be janga na ta ko yo bana be en godi jawdi nake ko ite hawa jangina da hariya ta rodi ta jangini mo fa anana ta mo nana ta da umma da umma tore buɗe da babu lajo da babu to gada kwasta himma dan ko debbo ran debbo to dangi ko no dangi a dangi ni al'umma ka babu ta dangi ni to amma ta yi a dangi ni kwatin da ko tan gurko yo ba wa dake kwati empathy ta dangi ni debbo a dangi ni umma tore da babu ta dangi ni ba a dangi ni debbo kanu ganyata kanu wadata tarbiyya kanu loto e mauni to kanu wadata to ta jangini mo dum don ilmu ko damo mo wada mo holli kai bidde mako mo tabbitina tarbiyya bidde ka jangirde mo tabbitina mo holli ki sai to me jangi qur'ani do umma non ɗum mi ummi ɗum ɗo mo waɗa e boko amma a san koy hanjum ɗum ɓuri taimakaki waɗi cetin rayuwa to ta jangini debbo a jangini mo gaba gaskiya irin fulɓe ya kamata daro en ɗum jangini ɓiɓɓe rew e ɗum woodi gaf sosai jangirde ɓiɓɓe rewɓe a tawa e wuro he ɗum waɗa duty cultural to a tawa e ɗum nila ta jangini debbo min debbo kada e tegal bañeteɗo ɗum bonnire ceede kuma mo yahay wuro goɗɗo ko kuma debbo kawai mo waɗama dow mo jooɗo to wuro mo fulle mo jooɗo mo waɗa kuujeji wuro kawai debbo ɓuri debbo waɗu empowering mako okkamo enti mako mo janga na dole ma alima mo mutakiɗa okkimo ilimi ɗum ɗon hanjum ɗum tan ɗum heƴi ɗum waɗa mo danaykin rayuwa mako ɗum waɗa mo danayi woɗɗina rayuwa kulɓe gaba ko e al'umma ɗum gaba go to gaskiya irin kulɓe to en giɗi al'umma meɗen woɗɗima en jangini ɓiɓɓe meɗen rewɓe kuma en goodi ɗum nawo en ngala to dama suka to e ummo dole dama ma a waɗi kesi mako a waɗata expecting e mo wurko 100%. So komai giɗa beauty success ana story ko haadi ɗum waɗa guiding mako ɗum yowamo dow lawol so en kulwoymo wonnoto ba neɗɗo ko a rotimo to suudu gaba ko to Allah hitake mo o yen waɗa ko waɗata ko yaati mo warta mo joɗo wata mata hokkimo ɗatal a hokkimo diina ɗum ɗon emo waña ɗum a holla mo rama himmanci mati emo waña ɗum to ñande ko e hoore mako mo wara mo jiya ɗum yimɓe fal daga ɓawa ɓe jatiri kan siya lokaci kan suka ko waɗi daga sauranci daga ɓawa ɓe kata nadama ko amma daga farko ko holla neɗɗo aɗa mentori mako rafa ko gasatata fito rafa ko gasatata fito ko non no goɗɗe gadi mentori a yiya neɗɗo ummake e hoore muɗum e waɗa kiisi ɗude baki timmo Allah o kiɗi ɓiɗɗo debbo waɗani ɗum baywa woodi baywa ɗum ɓiɗɗo debbo tawsayi e imana fuɗɗe ɗo fota wonde ɓiɗɗo debbo to haɗuki ɓiɗɗo debbo jangirde woy gan yitimo debbo ko e yiya walana ko kuma e ɗon ɗum amma yiya jangitimo ɗum asara to gaskiya en nodda al'umma fulɓe ummo en janginen sukaɓe meɗen fulɓe hanjum ɗum woɗɗinanta en al'umma meɗen gaba go hanjum ɗum woɗɗinanta en bandiraɓe meɗen garwayɓe ko ɓawa ɓe ɗum dañaya ɓe ɗum dañata hamɓe hanjum ɗum woɗɗinanta ɓe gaba go fulɗo to warti to waɗi ilimi Allah e waɗi hokkimo baywa to giɗa biro debbo darake e janga futota tawi ila ɗum a tawa ɗon wonta ko wan ko
yawanci to gida da rauke su yan godi bariya challenge da sauransu amma to modari mo jangi ko atawa iri to amma iri daga to data ne dun darna mo dun ya sai da sauransu Allah ya mutta da dole wadda ide ne din wada to godi mabbe be janga na ta so ko yo bana de en godi jawdi en nagge ko ite hawa jangina de haliya ta rodi ta jangini mo fa anana ta mo nana ta da dum ma dum don e dum ma mun wake ko da ya tarari ni vulnerable population yimɓe gonta ɗum hamɓe gonta rewɓe e sukaaɓe to hamɓe gonta kode ɗume lokacin a tawa ñaw hamɓe hanyimɓe gonta debbo kañum gonta dañal kañum mayata to dañal kañum moto daña complication heɓa matsaloli to ɗiɗɗo kamma e ɗon waɗa e ɗon nanda e ñawji kaza amma to inna on ɗum to debbo ɗon e okkama rewɓe okkama dama ɓe jangata farni jamu ɓe ina e maɓɓe tarari challenge woni ko leydi Nigeria e woodi gap in terms of accessibility of health rewɓe ɓe a tawa existing primary health care community meɗen ma e tawa wayɗe ɗe na un daga fulɓe to e ɗum ɗon rara en ƴeran en ko nande meɗen to no ɗum waɗata ɗum waɗa yakiay ɗum waɗa meɗen to ɗeston mbarana e ɗeyan yiɗe nangana e ɗeyan yiɗe sona to bate ko waɗatama mi daro mi wonna lokaci goɗɗe ɓen ma ɓe fula lakkuki nder meɗen ɓen ma ɓe gaɗanan ire ɗum to amma to ɗum hoɗayno ɓiɓɓe meɗen ɓen ɓe gaɗa ɓe janga iri ɗum ɗo sai ɗum horitaɓe community ɓe jooɗo ɓe janga ɓe kuwana ɓe gaɗa ɓe ballita fulɓe meɗen sosai to ummake dañal to ummake ɗo ustan ɗuɗam mayde ko dañal ɗum ustan debbo ummo e daña e woodi complication sojiri da sauransu to ɗum kadi usta a yiya ɗum ƴetanayi al'umma ɗum jamu gaba ko bandiraɓe meɗen jamu ɓe anda da cewa fulfulde ɗum fulɓe kuma ko noyi waɗi fu canjata ko ɗemgal mum to en jangi en natti nder gadi Allah hokki en dama en foɗu bandiraɓe meɗen foɗenɓe en foɗayɓe ɗate daban daban en mbawa foɗude ko en mbawata joɓanenɓe goɗɗum ayi en Allah hokki en ilmu en mbawa biyanɓe a'a ilimi ɗum Allah hokki en fa en okkaɓe a'a on woodi dama fa on woodi sembe ɗum gawaton gaɗanon hoore mum kaza kollom ɓe ra fooɗe ɓiɓɓe maɓɓe ɗum gaɗe kaza e woodi goɗɗum gaɗa goɗɗum kadi jeni goɗɗum kawyen ɓe gala makaranta ɓe gaɗi ka gojji gomnati waɗantani min jooɗi min mbi an orde nayi noye goduɗa o e woodi orde jeego o e woodi orde jeego ɓe gaɗana hoore maɓɓe jangirde ɓe gala pampo eɓe ɗon gaɗi ka gojji har e taki fa gomnati e okka makusten okkataɓe he min kolli ɓe fona min kutinira e ceede amin min kawai kutiniri ilimi amin min kolli ɓe ra ɗi jawdiji goduɗa fa a wawai kutiniraji gaɗa kaza to mimaka inchallahu hande ka yehi community ɗum ɗo ɓe mahani hoore maɓɓe no madi to ɗum goɗɗum kungiya ni mahani ɓe ɗan tribulo hamɓe e hoore maɓɓe ɓe jeyi ɓe gaɗi extending to kawye ɗum ɓe mahani hoore maɓɓe pampoji ɓe mahani hoore maɓɓe to ɓe boyata waynayi maɓɓe gala to jarata ndiyam gala ɗum to gaba ko hande ma joni haka ɗon ɗum to community ɗum ɓe boodi ɗum ayi nawi ko ɓe gaɗana bot amma ɗum holluɓe ilimi to Allah hokki en ilimi en jahu natten iri ɗum orientation kokkin awiyene ra ko gaɗata magana hoore maɗa rano gaɗata ko ɗum ɓiɓɓe maɗa gaddaɓe makaranta ko ɗum ɓiɓɓe maɗa gaɗaɓe kaza a wala biyan a watan hoore ma yaro a wala makaranta a kawte fa mahe daɓɓiton nder moɗon ɗum heɓa janguɗo ko goo ko ɗiɗɗiro ɗo jangina al'umma to ɗum waɗay ɗum woɗɗinanayi en al'umma meɗen ɗum waɗay développing meɗen ɗum hewtinayi en har ko en jogata
wandi benanta taskaram sudurobe ta tawaice ni taskaram jiko da radio international on warinta mun darne go daga ko da radio international taskaram jiya min da wandi benanta taskaram ko da radio tv hauta da benanta radio faransa international e yewde faggudu aduna du hande dula trompe ala heɗa e kongi wartude faggudu e ɓamtare Afrique Moussa Oumar Bari tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama bisimilla moon e yewtere faggudu e ɓamtare Afrique toɓɓere men nde ene yewta ko fati alhaali caɗele ɓe golloɓe e fannu mburu gondi e nder leyɗele Afrique e yeru Sénégal golloɓe e fannu mburu no goyto caɗele kewɗe e nder yontere faltine nde fedde golloɓe mburu Sénégal kolliti guila coggu mburu usta e nder lewru jeego ɓuru faltine ndu golle mabɓe ɗe no gondi e caɗele mawɗe e biyol mabɓe fodde capanɗe jeetati e ko fawi boulanger walla mbiyen cuuɗi pewnuji mburu uddi ujunere golle mbasama e nder ɗum heɓe goyti caɗele coggu mburu tongaɗo caɗele TVA woni sagalle ha e ko nandi hen e nder yewtere nde ma en keɗo jangtore fatude e caɗele ɗe golloɓe e mburu leydi Sénégal gondi kono kadi ma en bismo goto mo ganduɗa ko Mamadou Jean Bari gonɗo toon to leydi Guinée wajotoɗo gartiɗo fedde golloɓe mburu to Guinée Aboubacry Lom ko Sénégal najo hertorɗo faggudu tedduɓe bisimilla moon e heɗade gam fuɗɗade yewtere nde en keɗoto jangtore nde Fadi Massi waɗani en nde jangtore ne yewta ko yewti alhaali caɗele ɗe golloɓe e fannu mburu gondi e nder leydi Sénégal nde laamu ngu ustino coggu ngu e nder lewru jeego ɓuru guila nde ɗum waɗi noon ɓe kolliti heɓe kawri e caɗele kewɗe keɗoɗen jangtore yamdi jeenayi to legal Médina goto e diwanuji Dakar ɓurdi hewde yimɓe oɗo saaha laaɓiɗi ina deeji kono wona ɗum teska e nder oɗo boulangerie ko pewdoɓe e sodoɓe mburu no yeytoya goni gollude ni muni kala e mabɓe ko keñido nde wonno yimɓe kewɓe hono Aissata nena padaɓe gam haccitade aɗa andi mburu soɓe pini adan aɗa wawi defde goppe defa karaw ñaama kono oɗo aduna joni mo gonɗen cotta ko mburu ma mbadda e kafe ma walla cooda mburu ma mbadda e sos bibbe Sénégal ko ñaamoɓe mburu mawɓe ko ɗum saabi boulangerie ji keewi e nder leydi ndi kono limore mabɓe ustima no feewi gila laamu ngu yamiri ustugol buuɗi 5 e coggu mburu o nogasi go lewru jeego mburu yawtudu ndu e biyol Amadou Gaye gardiɗo dental jomen boulangerie gila coggu mburu usta ñande nogay go lewru jeego mburu hiɗaɗo ujunaji ɗi e nogay nayyi caggalde min ƴewti golle men min teskima cuuɗi moƴƴinoji mburu hewɗi uddi Dakar ko ɗi 37 uddi Touba ɗi nogay e jeetati mburɗi jeeɗiɗi ɗum ko fetere tan ko meɗen wondi e caɗele timɗe hande yidde mabɓe woni laamu ngu ittanaɓe pawdi tedduɗi ɗi ngam ɓe poofa ce que nous voulons aujourd'hui c'est faire appliquer hande meɗen yiɗi hutorade kuule goɗɗe ittutude joddi waɗeteɗi ko moƴƴingol mburu ngam ustude jobdole ɗosɗe e levure e kala ko fati e moƴƴintingol e kadi ko ɓuri ɗum fof sosde coggu rendo ngam courant bakoɓe walla men e kirji nangue ngam wawde jokkude golle men min namdijo min mbaɗu no Côte d'Ivoire woni e gollude ngam ittude jobdi levure e jobdi moƴƴintinoji ngam moƴƴinde mburu no hanira oɗo saaha ko ɓuri boulangerie 72 guddi e nder leydi ndi saabu pawdi ndi nde laamu ngu jetti nde pellital ustude coggu mburu o ha 30 dendagal yeyoɓe mburu gusti teddendi ndi kono ina wayno ɗum yonani Fadi Massi a jarama ko yewti e nder jangtore tedduɓe ina wayna en jahanna toon to leydi Guinée jaɓɓoɗeno mo ganduɗa ko Mamadou Jean Bari a heeɗima nde sattende nde golloɓe e fannu mburu Sénégal gondi hande golloɓe e fannu mburu toon to leydi Guinée woni Bireti ko holno ɓe gurdi e holno sattende nde beele ina woodi e holno ɗum worri sattende nden no woodi par ce que matériel premier on ala welde heɓude surtout noon leɗɗe ɗen farine on kan ɗum ɗon no woodi ala manqude mais matériel premier on iw e leɗɗe ɗen ha e lanɗan ha e ko hetti haray ɗum ɗon no metti heɓude Afrique ina fadi no feewi ko immoto caggal leydi wona blé to Ukraine walla Russie ha e ko nandi hen e yeru hande holɗen peeje goɗɗe ɗe yimɓe wawata wadde wasa tun fawade e o farine walla blé immotoɗo caggal leydi no woodi ka duwa fawede harana e o ɗule ko woni e iwde Europe
ɗon on anndi Kaaba si ɗum moƴƴinaama jooni no waawa wonde bireedi bantara men kadi no waawa wonda bireedi mais il faut financement gouvernement on e indice ji ɗin ɓe yiitida ɓe waɗa si financement kelduɗo hara bule on jooni par exemple si waɗaama bantara feccere saako ɗa waawi waɗde condi farin on feccere saako ɗum no waawa golleede waɗa bireedi ɓaami nani reportage e rafi wano Burkina ɓe waɗi expérience on wo réussisi mbele hakkunde mon e laamu ngu waɗi eɓɓooje fii ustugol nooneeɗi coggeli walla ɓeydugol coggeli farin hay ko nanndi heen haray boulanger ɓen bireedi on ɓe waawata ɗoytude ɓe waawata ɓeytude ɓaɓe jogaaki ko gollirte bireedi kon hay fus ko waawata ɗoytude ɗum ma ɓeytude hay ko wano jooma farin en si ɗum ɗon tippike jooni ka usine farin on min heddiri moyen min waawa yeeyude bireedi moyen mais si ɓe sappini haray min waawata ɗoytude bireedi kono haray minen wakkili e hoore ɗum ɗon mbaako ma men wakkiloo men golla sino population hara tampal Mamadou Diambary a jarama e RFI Fulfulde weltanimama awa barka en gartate mo ganduɗa ko Aboubacry Lom ko faggudiyanke jeeyaɗo ɗo e nder leydi Sénégal Aboubacry Lom mi salminima mi salmitima Moussa Oumar Bari mbaɗa tan tan Aboubacry en keɗima ɗo jangtore kon kadi e yewtere yewtinde alhaali caɗele mburu guuraɗe ɗe nder leyɗele Afrique ko iɗi ko foof hande ko holno jiruɗa ɗeɗo caɗele ɗe ɗiɗo boulanger ji walla ɓe fiyoɓe mburu guurdi caɗele ɗe sa yi ɗum ko mburu coggu mum ko laamu reeni ɗum kañum ko prix homologué wi so woni homologué noon il faut que laamu waawa yewtidde jokkondirde ɓe haa mbaawa sajjude prix mon poti wadde o mais ɗo henne so a ƴeewi mburu gila fuɗɗode mum gila so remete gila blé o rema ɓurɓe waawde remde blé o ko Ukraine e Russie ɓen noon koye guerre ngoni ɗum firti ko ndema ka ustima kadi ɓuri yaade addoyde toon blé ene ɓeydi wonde compliqué sabu ɗum joni basoji jahoji toon ɗi assurance o ma ɓeydo kadi coggu ngu ma pour ɓe gaɗa ɗum ma ɓeydo donc ɗum ɗon fof so rendi sa dañi ɗum a addi ha sara frontiére leydi ma ko ɗon hankkadi noon kafeji o puɗɗora par ce que ɗon hankkadi ni laamu ngu il faut que wiya est ce que joni so on prix bat mo arde ha frontiére ma o aɗa andi so yettima addata ko gabbe garata gabbe ɗe il faut que nawete usine aji baɗoji cokkoji ha wonta condi ɓen joni il faut joni pewjene e feere beele eɓe ganda hol coggu ɓe jeeyata sac mabɓe 25 kilos par exemple 30 kilos cundi ndi ɓe jeeyata boulangerie donc ɗon déjà il faut que laamu ngu ƴeewa est ce que ustat douane o ma allah yowat douane o ma yowat taxe ji fof beele ɓen ne mbawa liggade taw so liggima to jaltirta ɗo taw ne yaltira prix mo ganduɗa boulangerie ji ne mbawa kañumen koye mon wawde fewnude mburu taw ene waɗa respecté prix mo laamu ngu fayi ɗo kamɓe ɓe ganduɗa ko ardiɓe leydi Sénégal so ƴetti yeero e mabɓe tan ndeɓe ustata coggeeli ñamateɗi ɓuuraɗi sohlede e nder leydi ndi ɓe koliti ina wayno ɓe mbaɗi ko wiyete ko subvention fodde 53 milliard kalisi CFA holko sa wi ɗum battinani ƴewta joni ko est ce que ha hande coggu gonɗo international ngu est ce que ngun coggu ɓeydaki subvention ngaji wawi wa façon ngaji ɗiɗi ɗum waɗi ɓe mbawi yowde taxe uji poɗɗi yowede e douane ɗo ene wawi taw oɗo saaha taw hankkadi prix o kadi koko to caggal leydi ndi aɗa andi kadi hay transport o joni ɓeydima no feewi assistance o ɓeydima par ce que aduna o fof joni ko hare mere woni hen affaire Israël Gaza en ha jiiɗa Yemen aji ne kada batoji nen nadde e lawol siège ɗum ɗon fof ne adda caɗele ha assistance ɓeydo eɓe namni momtugol ko wiyete ko TVA woni sagalle ɗe douane en mbaɗata ha e ko immoto toon to poruji to e ko nandi en ko yoɓate ko beele ɗum ne hande ko ɗum feere walla ko hunde nde ganduɗa weeɓata waɗandeɓe nde wonnoon no mbiɗa ni chaine ɗo ɗum immoto ɗo ina juuti ɗum ko feere to boulanger ji kono est ce que ko feere to laamu ngu par ce que laamu ngu sa ƴeewi ayni ñanden tan laamu ɗo e leydi ndi hoore mum wi budget laamu ngu ene famɗi doole joni donc il faut joni ɓe ƴeewa joni kamɓe koye mabɓe est ce que joni koɓe keɓata e recette aji ɗum est ce que ne wawi ni wurnude subvention ngaji mbawa wadde subvention ngaji ɓe ɓeyde hen koɓe yoɓaɓe ñamal ɓe ɓeyden kadi freeje laamu ngu e hoore mum ne wonde freeje fonctionnaire uji tout ça et cetera hande hol peeje ɗe laamu ngu hani daɗɗude gila to banggue hakkude mabɓe e boulanger ji ɗi woni fiyoɓe mburu ɓe kono kadi to banggue ha hande ƴewgol peeje goɗɗe tan wasde fawade hande e blé gimmotoɗo to Ukraine walla to Russie walla caggal leydi oɗo saaha dal no jirim ɗum ni mbawi tan ko wadde accompagné boulanger ji beele ene ɓeyda seeɗa kam beele kam ɓeyde mbawa ɗuminde saabu ɗum perte emploi o kadi moƴƴani e leydi ndi saabu ɗum firti kadi ko consommation leydi ndi ustoto
so ustima kadi hay entreprise gonɗo ɗi ko demande paɗe ko yimɓe cogguji sodoɓe ɓe gustoto donc hay demande entreprise koddi ni mbawi no wawi dañande fawle muji quoi. Aboubacry Lom a jarama RFI Fulfulde weltanimama. Merci beaucoup a jarama Seydou Bane. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde gasi ha laaɓi taskara men faggude e ɓamtare Afrique ha e yontere arore garen e toɓɓere wonde en jarama e kettugol jokkiridade juɓɓudi RFI Fulfulde e dow wejede toɓɓere ha nder taskaramji kode radio international min ɗon ɓenanta taskaram samayru modiɓɓe والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله السلام عليكم يا جماعة المسلمين en getti Allah ceniɗo dokkuɗo en jamu e juutugo balɗe hande bo o waddi en ñalimare altinede en alkotiri en jokkan jangirde men bana ko wowa en ɗon jongi deftere meɗen wiyetede Muwatta Malik en jangino jum'are salinde kitabu salatul kawfi en timminigol en mbaali ha kitabu salatul kusufi dow magol en ummata babul amali fi salatil kusufi imam Malik o wi babul arandewol ha nder kitabu salatul kusufi babul man ngol andinan en no ɗum juulirta julde mo jaago lewru ko julde mo jaago naange hanjum woni ko babul man ngol janginta e ɓeɗo ɗo to ɓe nastan ɓe nasta to ɓe nastata bo ɓe ndayo ɓe ɗo bolwa حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت كسفت الشمس في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا جنجي حديثها إمام مالك جنجي حديثها هشام بن عروة هشام جنجي حديث لها بابا ماكو عروة جنجي حديث من هانا عائشة بثار النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت هنكونا عائشة وفي كسفت الشمس في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا من النبي صلى الله عليه وسلم نانجي موجي نايمبينو نانما mojago nange ko mojago lewru nana Aisha o wi ha zaman annabijo nange meɗi mojago fa salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bin nasi annabijo mofti himɓe o juulani ɓe julde mojago nange no julde man nde juulira fa qama annabijo dari fa ɗalal qiyama o juttini darnde maako summa raka nden annabijo nangi koppi fa ɗalal ruku'a o juttini ruku'a maako fayi summa qama nden annabijo ummi dari fa ɗalal qiyama o meeti o juttini darnde wato o dari no aran o jangi o timmini o nangi koppi o juttini o ummi o dari fahin o yahay sujuda wa huwa duna qiyamil awwali o wi darnde maako nde o ummiɗi ɗawre ɗo o yahay o waɗi sujuda en mbi o ummiɗi ɗawre o ɓeddi jangugo amma darnde man nde yottaki darnde arandere no summa raka nden annabijo nangi koppi faɗalar ruku'a o juttini ruku'u man wa huwa hanjum ruku'u maako ɗo duna ruku'il awwali kanjum ma ɗum yottay ruku'a jeyi arandeju summa rafa annabijo ɓamti fa sajada o yehi o waɗi sujuda summa fa'ala nden o huwi fi rak'atil akirati ha darnde arandere ma misla zalika yerubol waɗum ɗo wato hayre julde mojago nange julde man ɗo suraji nayi ɗo nde jangante to ha goɗɗo dursiɗi darnde arandere o janga suratul baqara o nanga koppi to nangi koppi o juttina ruku'u man bana fodde jangugo surol baqara mai nden to o ɓamti o janga suratul ali imrana min Allah kenan to jangingol o timmini o lora o nanga koppi juutugo nangugo koppi man yotta bana jisnde ali imrana man nden o ɓamto to o ɓamti nden o dilla o yaha o waɗa sujuda ɗo darnde woore kenan
to ummi darnde ɗiɗawre o janga suratul nisa'i o timminangol nden o yaha o nanga koppi juutugo nangugo koppi man waɗa bana jirde suratul nisa'i man nden to ɓamti wannan o fuɗɗita jangugo o janga suratul ma'ida kangol e mbiyata awfu ko o janga suratul ma'ida o timminangol nden o lora o nanga koppi juutugo nangugo koppi man waɗa bana jirde jangugo suratul ma'ida nayi darnde woore amma janganɗe ɗiɗi jowa to ni ɗum waɗata to timmini nden o to ɓamti ha ruku a nayaɓum nden da o dilla o yaha o waɗa sujuda darnde ɗiɗawre bo to banni hanjum o wi o waddanayi en suraji man amma ha modiɓɓe ha defte meɗen je defte ijma'u modiɓɓe ɓe gaddi suraji nda jangeteɗi man ha dursuɗo ɗi en tamminango mo dursayɗi bo ko jangata o winde annabijo timmini julde man ɗo o silmini summan sarrafa nden annabijo wayliti waqad tajallati camsu haqiqa yaake man nange hunciti koɓe timmina naafe man nange man nge hunciti nangande man yoofi fakadaban nasa annabijo hudbani himɓe fa hamidallaha o yetti allah wa asna alayhi o manti dow allah summa qala nden ɓaawo man o wi annabijo wiyata ɓe o wiɓe inna camsa wal qamara ayatani min ayatillahi la yaksifani li mawti ahadin wala li hayatihi annabijo wi ande nange be lewru ɗum ayaji ɗiɗi on ɗe yiggoye ayaji allah wato ɗum allah waɗi ɗum ngam en kefta mangu maako ɗum ayaji kanditoje jaaɓe allah ngam ɓe kefta mangu allah nder ayaji allah o wi to hange nange be lewru ɗi mojatako ngam mayugo goɗɗo nonnon bo ɗi mojatako bo ngam goɗɗo dañama wato sanadi man ko waɗi annabijo wolwiri ka banniɗo ɓinguel maako sayidina ibrahima ñande mayuki maako ñande man nangue man moji nde nangue moji sayidina ibrahima eggiti nden nangue moji sey sahaba en gaɗi ko wi ko ngam mayugo sayidina ibrahima ɗo kanjum waɗi nangue man ngue moji to kanjum waɗi sey annabijo wiɓe to amma ande fa nange be lewru fuu ɗum aya on nder ayaji allah ɗi mojatako ngam mayugo goɗɗo no noon bo ɗi mojatako bo ngam dañego goɗɗo o wiɓe banniɗo ɗo fa ida ra'aytum zalika to on gi bolwa ɗum ɗo mana to on gi nange moji ko lewru moji fad'ullaha wa kabbiru wa tasaddaqu waɗe ko torago allah waɗe ko mawninki allah wata saddaku waɗe ko waɗugo sadakaji ɗon woni magani man ɓawo on naafi to on teddina allah on dinga innuki allah on dinga waɗugo sadakaji summa qala nden ɓawo man annabijo wi ya ummata muhammadin ya onon ummatore annabi muhammadu wallahi ma min adin agayaru min allahi wala goɗɗo ni ɓuri allah kaajal annabijo wi'e banni o wi ya onon ummatore muhammadu wallahi mi honorake allah wala goɗɗo ɓuri allah kaajal o wi banniɗo ɗo o wi ngam ɗum kaajal maako ɗum iri kaajal ngale an yazniya abduhu aw tasniya amatuhu wato jeyaɗo maako gorko jeena ko jeyaɗo maako debbo jeene ɗo allah ɗo haaja ɗum allah yiɗa ɗum bana ni wato joomu debbo yiɗa ɗum waɗana ɗum debbo muɗum marɗo iyalu yiɗa ɗum wanna ɗum iyalu muɗum to allah bo ɗon haaja hañum bo yiɗa ɗum wanna ɗum jeyaɓe muɗum banni jemirawo bo ni annabijo wiɓe o wi ya ummata muhammadin ya onon ummatore annabi muhammadu wallahi mi honorake inde allah law talamuna ma a'lamu la bahiktum qalilan wala bakaytum kathira annabijo wallahi to on andino ko mi andi da on jali seɗɗa on mboyi masin to on andino ko allah andiniyam da on jali seɗɗa on mboyi sosai to ɗon hadisol man timmi وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن أداء بن يسار عن عبد الله بن عباس أنه قال حديث دو يا جنگي والها إمام مالك جنگي والها زيد بن أسلم أبو جنگي والها أداء بن يسار خانكو أبو جنگي والها عبد الله بن عباس أنه قال عبد الله بن عباس وي كسفت الشمس nyande fere ha zaman annabijo nange moji fa salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wan nasu ma'ahu
annabijo juuli julɗe mo jaakinange oɗon wondi be himɓe no juuliri julde man faqama qiyaman ɗawilan nawa min suratil baqarati o dari darnde yunde fodde jangugo surawol baqara to ay ɗo en mbino nane ma en tamminango aksumay to goɗɗo dursay surowol baqara modi ɓe wi to aranɗo sey a janga ɓul huwa 280 e 280 a janga ɓul huwa 280 to a dursay baqara ha darnde arandere en paami ko gala o wi summa raka nden o nangi koppi ruku'an ruku'a ɗawilan juɗɗum bana fodde wato ko goɗɗo jangata ɓul huwa 280 summa rafa rasahu o ɓamti hoore maako minan ruku'i ruku'a ɗo faqama o dari qiyaman ɗawilan darnde yunde fodde ɗo bo ko goɗɗo jangata ɓul huwa 260 usta 20 kadi e ɗo bo yaadan be suratu ali imrana fodde ko goɗɗo jangata ɓul huwa 260 ha mo dursay ali imrana mai wa huwa duna qiyamil awwali o wi darnde ɗiɗawre ɗo nde yottaki darnde arandere summa raka nden annabijo nangi koppi ruku an ɗawilan ruku'a juɗɗum bana deydey fodde ko ɓi adama jangata ɓul huwa 260 go wa huwa duna ruku'il awwali hanjum ma ɗum yottaki ruku'a arandejo summa sajada nden o waɗi sujuda ha darnde arandere ɓawo ruku'a ɗiɗi go summa qama nden o ummi qiyaman darago ɗawilan juɗɗum bana fodde jangugo ɓul huwa 240 ɗo bo ha darnde ɗiɗawre wato jangande arandere ha darnde ɗiɗawre wa huwa hayre darnde ɗo duna qiyamil awwali nde yottay darnde arandere no go summa raka ruku'an ɗawilan nden o waɗi ruku'a juɗɗum fodde wato ko jangante 240 go wa huwa duna ruku'il awwali kanjuma ɗum yottaki ruku'a arandejo summa sajada nden o waɗi sujuda en paami go wato o waɗi o jangani darnde ɗiɗawre nden ma ɗo bo 220 to a waɗi lissafi man ɓul huwa man wurtante 1000 ha darde ɗiɗi man ɓul huwa 1000 ɗe jangante ta hooci 20 ɗo je 220 a hawti be 280 a yi toon a heɓi 500 ta hooci 260 be 240 a hawti a heɓi 500 kenan to ɓul huwa 1000 ɗo bo to goɗɗo jangay dursay suraji 4 ɗo o wonayi o dursuɗo ɗi to ni waɗete nde annabijo timmini o silmini summan sarafa o wayliti dow ɓiɓɓe adama wakkati man waqad jallati camsu nange hunciti fa qala sey annabijo wiyata ɓe inna camsa ande nange wato ko miɗi en paama hadisiwol en jangata jotta ɗo ngol abdoullahi ibni abbasi na en paami ko nden hadisiwol en jangino arandewol ɗo bo ngol nana aicha wawan nana aicha ɗon nda ko fe'i wawan wakkati abdoullahi ibn abbas bo hañum ma tawama ndano annabijo waɗi ha en paami ko nde annabijo ummi se o wi inna camsa wal qamara ayatani nange be lewru ɗum ayaji on min ayatillahi ayaji allah la yaksifani li mawti ahadin ɗe mojatako ngam mayuki goto wala li hayatihi no noon bo ngam yeɗuki mako fa ida ra'aytum zalika to ni bolwa ɗum ɗo fadhkurullaha inne allah dinge innugo allah galu se sahaba en mbiyata ya rasulallah ya lulaɗo allah ra'aynaka tanawalta shay'an fi makamika hadha annabijo wakkati a julanta min ɗo min gi a fa'iri yeeso a li'i jungo ma bana a nanganno hunde feere na en keɓi ɓeddari ɓe mbiyatamo ya lulaɗo allah wakkati a julanta min ɗo min gi a ɓeddiri a fa'iri yeeso ha a li'i jungo ma bana a nangan hunde wonde sey a lorti ɓaawo ɓe mbiyatamo banni summa ra'ayna kam nden ɓaawo man min ngima taɗaƙata a lorti ɓaawo bo fayin a lorti ɓaawo fa qala si annabijo wi inni ra'aytul jannata wakkati on ngimi fa'iri yeeso ɗo mi yi aljanna on fatanawaltu minha unqudan wakkati may se mi yi nda bukki wato wukkuru e ɓiɓɓe leɗɗe aljanna mi li'i jungo am ha mi teɓɓitayno wukkuru ɓiɓɓe leɗɗe aljanna ma kanjum waɗi o ngimi fayri yeeso mi li'i jungo ɗo o wi amma walaw akastuhu da mi ho ittanno wukkuru goo la akaltum minhu mi andi wallahi on ñamandu to on ñamindu bo ma baqiyati duniya timman daga wakkati jotta ɗo ñamugo wukkuru ɗo to ñamindu ni da wala ko luttata
hanjum waɗi sey mi pasiti mi ittayi wukkuru dibinoje go wa ra'aytu nara nden fahin mi yi hiite ha mi dari ɗo falam ara mi ayi kali yomi manzaran qattu afza'a komi wari duniya mi meeɗa yi ko darande feere ñiddude ñidda yikire bana irin darande mi yi hiite hande ɗo kay amma mi yi hunde ko ñiddi o wiɓe banniɗo ɗo nden fahin ɓaawo man wa ra'aytu aksara alihan nisa mi yi ɗuɗɗum ko woni ha nder hiite man ɗum rewɓe on annabijo wi sahaba en banni ɗuɗɗum ko woni ha nder hiite nde mi ndaari nder maaje mi yi rewɓe ɓuri ɗuɗugo galu sey sahaba en mbiyata ya rasulallahi lima ya rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam annabijo am ko waɗi rewɓe ɓurdi ɗuɗugo kala sey annabijo wi li kufri hunna ngam wato hufranaki maɓɓe qila aymana yakfurna billahi sey ɓe mbiyata annabijo a yakfurna billahi kadi annabijo ɓe ɗon kefnano allah na qala sey annabijo wi aa na allah ɓe kefnanto ba wa yakfurna al ashira ɓe ɗon wato kufrano gondal on genɗidal ngal ɓe genɗidata be worɓe maɓɓe kangal ɓe kufranto en tamminango ko wonte hufranaki genɗidal wa yakfurnal ihsana ɓe ɗon kufrano wato mboɗenga gorko waɗanta ɓe law asanta ila ihdahunna annabijo wi da a wo'inanayno goto maɓɓe addara kullahu zamanuru ma ko ndu fuumaru nde wetti fuu ko a yiɗi fuu ko o yiɗi fuu aɗo wannamo hanko debbo ko o yiɗi fuu aɗo wannamo summa ra'at minka shay'an nden ñande feere o yi hunde wonde ha maɗa nde o yiɗi waɗaneki wato a waɗanaymo nde galat sey annabijo wi debbo go sey o wima ma ra'aytu minka kayran qattu a meeɗay waɗankiyam komi a meeɗay ma waɗangoyam ko ɗume to ɗo ɗuɗɗini ɓe nder hiite kullum a waɗa ñandere woore to a waɗay sey o hallita o holla ma ba a meeɗay waɗugo ko ɗume ma en faami ko to ngam may Allah hoynan en hamɓe rewɓe to Allah waɗi ɓe ɗon nana en Allah waɗa ɗum latto waasu dow maɓɓe nda ko annabijo wi o tawi ɓe ɓuri ɗuɗugo amma ko waɗi ngam yawanki worɓe waɗa kullum amma ñandere woore to wannayɓe sey ɓe mbiya ma wala ko meeɗi waɗanki ɓe Allah fo nden ɓe sawa dodarde hukumar Suudi Radio Code International mo wo'itin taskaram Ahmad Arab Abubakar Azare hawtiɗo taskaram Al Amin giɗaɗo jada Indian Jamila Jibrilla wiyata moɗon kirti jam